tan mina aadati yewtere nde e hol hayso en jubbi hen weeɓata, kono hol shérif mo ganduɗa hoore ma, hol shérif Hadir Munadi woni kanko tan e une minute tan to rewa ha bandiraɓe ɓeydo kadi andude hayso ene andani e tawi kadi ko weeɓatani halde hoore mum, kono min cukalen hayso ko une minute tan min aada. Chérif Mouhamadoul Hadi Al Munadi jeeya ko nokku ene wiye Thiankon Ɓoggel, jinnaɗam gorko o wiyete ko Chérif Mouhamadoul Amine, o ɓuuri lollirde noon ko Chérif Abba to Thiankon, ko on woni jinnaɗo meɗen gorko o. Jinnaɗam debbo o wiyete ko Souadou Chérif mo ganduɗa ko ɓi Chérif Mamine to Katote, ko ɓe ɗiɗo jeeyaɓe Allah moƴƴuɓe, ko ɓe ɗiɗo jibini en eyyi. Ɗum waɗi jeeyeɗen ko Thiankon, ken almuɓe Foutankoɓe tan fa tabarakallahu, ko min beltorima no min mbini tawtorede jonde nde e yewtere nde foof. Famminde yimɓe tan ko neɗɗo bawɗo gandal, kadi ko dewɗo e duɗal, e kadi labtude e Qur'ana, e kadi waɗi bahsu, kadi ko ɓarɗo Qur'ana alal haqiqa, ganden kadi ko hunde joguiɗo gueɗal lamgal no fewi, ete kadi hutorto e gande mum koko naftata. Chérif Hadi Al Munadi, yewtere men hande toɓɓere nde jiɗɗen yewtude ene tonɗi e ɗeɗo gueɗe. Goho ko alay saago yimɓeɓe ene gandine laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, wonkoɓe gandi hen wonkoɓe ganda hen, ɗum ko ganduɗa hoore ma henna yimɓeɓe kalanaka ɗum. E kadi ne laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wuuri ko wurno ɓaade dayiman ene mbaɗa yewtere ha yettoɗo, ne laaɗo no wurdiri e yimɓe e gurdam sahaɓe. Joni jiɗɗen yewtude hande toɓɓere men yo witto ko gurdam khulafaul arba, ma gurdam ɓe ganduɗa hoore ma henna nayo lumtiɓe ɓe. Ko adi foof ne laaɗo sallallahu alayhi wa sallam nde yalti aduna nde, ma en gar hen nde yalti aduna, hol caɗele baɗɗe nde o yalti aduna kanko ne laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ko saabi lelgol ubbedemo, holko adduno haw leli ubbede, holko woni hen, e kadi ko hol caggal nde o ubba, holko woni addu ko addu sababuji ta akhir ubbedem defnu makko altina ha alarba o seeɗa tan une minute naten noon haqiqa nelaɗo mbiyata nde yaltata aduna nde. Lomtini Abou Bakri walla lomtinani, mana so tawi o waɗino dalil mo ene holla ko kanko wi yo won ɗon, walla ala ɗum, walla élection waɗaka, walla kamɓe foɓe kawri Abou Bakri kam ene wawi lomtade nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Mayen garo e toɓɓere no e nder hen e toɓɓere ɗe ganduɗa hoorema hakkude ɗon ko lombiɗon ko mbete nanide henna kamɓe foof ɓe mbayinoma mo e kamɓe foof, walla ala wonɓe mbayakimo, mbete Aliyu kañum guilanen bayima, walla woppi ko ha lebbe jeegom, holko woni caɗele hak ɗum ɗon ha addi luural ene adda wiyete ko luural. Yimɓe mbiyata tan ko ya joguito ga halde ko kewi hen ko, holko wonno ɗon yimɓeɓe ene jiiɗi ɓeydade famde holko addi ɗum. Seydi Haydara, bisimilla ma ɗon e nde toɓɓere haade men nade ko nder ko woni nder ko. Fa tabarakallahu oustad ceerno Mouhamadoul Fadil, ko namdal bangal fayida namdiɗa, kadi noon ko namdal lugguit ngal namdiɗa, ko namdal kadi ngal ganduɗa so luural waɗi e diine ñalawma hande o wiye ɓeɗo ko ɗum walla ɓe ko ɗum ko ɗo woni hoore golle ɗo fuɗɗori ɗo mbiyeten ɗo woni départ o. Ewa Seydna Aboubacry radiallahu anhu no mbiɗani foof siki ala kanko lomti nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, caggal nde nelaɗo yeehi, joni noon holno lomtori nelaɗo sallallahu alayhi wa sallama. Woni Madina ko duuɓi sappo, e nder hitande sappo e goho ɓiire nde ko nden o hawri e lajal, ko adi omo hawra e lajal noon o rafama o rafi baɗɗo balɗe seeɗa no Seydil Hajj Malick wirata to to khilasu zahab hawa yadan anda badin fi taahubihi hana rahilu fi yawmihi lalami, wadde e nder ɗen balɗe sappo e nayyi wonko kewi hen ko kewno e nder ɗen balɗe ɗen, ko ɗen gueɗe goni sababu jaɓɓe ɓe woodi ko jaaɓi, saliɓe bayade ɓe woodi ko cali. Holɗen gueɗe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene jogui hadis mo Ibnu Abbas habrata, ɓe mbiyatamo ko hadisu razia. On hadis noon no gandirɗen ɗum ni o mana e nder saha i foof, nana e nder moustadrak l'imam Ahmad, kono nana e nder Boukhari, nana e nder muslim. Hadis o lelgo mum ƴiyal mum komo wiya wonde an Ubaydillahi ibnu Abdillahi ibnu Utbata ibnu Mas'ud, ko on haali o wi an ibnu Abbasin radiallahu anhu qal lamma ishtabba binnabiyi sallallahu alayhi wa sallama waja'ahu qala i'tuni bi kitabin aktubu lakum kitaban la tadillu ba'dahu abadan. Ko ni woni nasu hadis o, sewne selliri noon
wi ngadda ne kam nelam sallallahu alayhi wa sallam gonga o wadi dum ko nyaloma al-khamisa taw o fuddima musede o fayi hore makko ko seydil wujud wa al-misuhud sallallahu alayhi wa sallam o wi ngadda ne kam bindirgel yani ngadda ne kam ko windata mi winda hen mi yamira winde hen ko ganduda so tawi on nantima hen on majjata ila yawmil qiyamati laso ngadda gonga son nantima e ko jogormi windudo ko on majjoyta ila yawmil qiyamati kon ko windi ton hasarifa don non sayyidna umar ibn al-khattab radiyallahu anhu qala umarun inna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam alayhi al-waj'u ghalabahu al-waj'u on ko dum won dali ko sayyidna umar wi jaho addoyde ko windirte ko wota ya jodo sabu nela do won do ko rafi o folimo do non ko dadi khil ado wadi sedele do non bawdo rafi o folimo non dum non jodo wa indana kitabullahi hasbuna enen bawde eden jogi deftere allah deftere allah de yoni min jarani ko nelaado no wada hen goddum wiyende haalata dum de o wondane sago mako sabu ko sellani en dalil goddo eyo e on saga non den sayyidna umar ali kala ka haala ikhtalafu don non ko haala be luuri kambe tawanobe te kanko wi do ngaddane kam bindi nelaado wi ngaddane kam mi winda mi yamira winde ko ganduda gande mi lomtini eyi so tawi on nantima hen on majjoyta on majjata joni non bele pacciren dum ha deba wawde dum labbe alay sabo don ma fam ma fam no sabo dum won ko ko dum ko dum maji lural e de won non ko ka halte ko fof halate be ko sahaba bi ridwanullahi alayhim gonga kam fof ko mojjube alla non ko hakim ene jogi golle de o firlito e bani adama e maccube makko maccudo won feñande ne feñata so tawi arenaaki an neddo wodat hen mo pawda e dow mum ella e gonga ngidde rentinde moddina dum biyaada ponno be e ngidde rentinde tan ko halete do ko de do jewte won non shariyan ko bi al imsaku amma shajara bainahum ko de kadaade yewtede tenti non e plateau de television kono hadata bawde ko nokku ko dudal famine e ko dudal na hani juldo fo anda de gede honon e gardi ko addi dum bawde nelaado wi addu winde sayyidna umar wi wota adde do woni hal haali do ko sagere gelel dimmel ngel sayyidna umar wi ko woto adde sabu do wondo o sellani kadi omo faddo omo difta anda ka hol dalil anda ka hol dalil ko faraani windudi eyi jon non den be luuri kambe taabe yesene laado be mbi ala bawdo wi yo adde adde il faut adde gulali kee den nelaado gulali kee non nelaado bi waade no metinan do be ni wiibe qumu anni imude saram gumode do imude saram wala yam baghi indi at-tanazu dagaki sellata fotani wonde do saram do podu jan e lural dukal duko ala dam ala saram do sama do wadja horam andi allah wina alquran la tarfa aswatakum fa sawtin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd dum don non ko makhafatan tahbata amalukum so tawi bamti sawtuma yesen la do allah wala wuliye yesen la do allah ko ngollata e mojere kon way bonde bonde ko do woni hala sabu allah hulande dum yimbebe anan dum yimbebe ko dum adan jomiraalo subhanahu wa ta'ala hadde dum jon non ko hadano ko wadi nelaado wi ngadde sayyidna umar wi wota adde on hadi addede be luuri te addi dalil mum ko addi dalil mum o wi wonde alquran jippima ha timmi allah wi al yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dinan o mo jogi dalilu wi be ngaddo yed alay sago ben jogi dalilu il faut ande ko lomto son sabu juldo sellantama wonde nalaado sallallahu alaihi wasallam wima wadu huni chaloda donte ko hala kadi nden non bawde wayi non be mbi min ngaddo yot kanko wi addoytaake luura ngal wadi non nalaado haabe ni bi qumu anni co wadi ngimmo de am odo hadith non ko o addi hala kande wonde ko nalaado wino yo winde ko bawdo windaka andaka ko anni no hala andaka njorto non hen e dum non ko do won ci wodi yarube o yinno windude ko wiide mo mi lomtini kaari gonga te kaari o e be njorti ko sayyidna ali wonata ko do woni khabar abe njogi kambe no hol dalilaji be njogi wiide ko on e der hen ko adi nyaloma al khamis o do mo kalten sayyidna abbas radiyallahu anhu heewi ko are sayyidna ali ibn abi talib o wiyamo njehen to nelaado min mbaɗa andi banu hashim en rafiji mabbe no njirumi rafi o ni no njirumomi ni o wona daɗo o ɗum noon jehento makko so se jehi to makko wasata o wasi o haalana en ko lomtinowo sayyidna ali wima ala mi waɗata ɗum nde wonde mbiɗen haalan ma so nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam en jehi to makko enen banu hashim en o wi wonde o lomtinimo o lomtini o ko goto e meɗen tengti o wi o lomtini kam min heddiɓe gona jaɓoɓe ada gira nen fuddi walla ko adi dum lomtinde neddo mo jide fami mum wadde gasi ko do won ko jangere ko do woni ko jangate ko nden non wadde no biiden ni
lural wadi nelaado windani haaye hi nelaado fini hawre lajal e dido dalilaaji e dido dalilaaji o wi o mo winda ko hadama windude kabo mo windido ko sahabi yun jalil yim hono ngandi sey damar ibn al-khattab gonga gedal mum e jonno lural wadi den nelaado fini hawri e lajal nyalom altine Sayyidina Abu Bakr hawri en yehi nokko ni wi'a sunha mo joginno ton galle jom suma kon ton sunha waddani sen teskima siraji ni yarani ne nalado ali ha buba kanko Abu Bakr o jippuy ko sunha gonga ko ton danyo debbo e der yolde he non nalado te pawgangal musi wadi nyalomaaji o samori de ifti seeda tan o yehi tan Sayyidina Abu Bakr wi'a yaaton yewto yo galle nalado hawri e lajal cagal makko kanko Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu o woni hala non o nelanama o ari o tawaka o ari gulali mbadi Seyda Omar wi dum naneta ke kala biido nelado sallallahu alaihi wasallam hawre la dal o tajole galdani nelado ko yehi to jomirado no Seyda Musa yaram ko jomirado ni Seyda Usman kanyum wof mumbi Seyda Ali nde halana dum ronki imade do joddo kanyum wofdi ne sir adirtani ko den non Seyda Abu Bakr ari nde ari ne o jime nelado sallallahu alaihi wasallam o wi mo tibta hayyan a wuri ada laabi a hoti e joomi kadi ada laabi ko uti yeso nelado wa artiri yeso nelado go aw gayni o dari o wadi khutba mo wadi discours makko tagal yettude alla e juude nelado sallallahu alaihi wasallam de wadi dum haw gayni o wi be man kana ya'budu muhammadan fa inna muhammadan qad mata wa man kana ya'budu allaha fa inna allaha hayyun la yamut wa ma muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata in qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi non hado ayo jofoy sayyidna Abu Bakr jangi odo aya sayyidna Umar don hakilo arti o yumi medani andude odo aya ji mi medani andude meda siftorde odo aya sonan sayyidna Abu Bakr jangi modo ndeysa ko do hakila yim be ngarti be ngandina la sallallahu alaihi wasallam kanko fo won sayyidul wujudi ko neddo wadu ko neddo non neddo arab nyalawma wiye jomum Fatima lote hasne ubbe jo non pour jabade e ko biida holko wadi gubugongol tardi gubugongol tardi ko dine o ala chef don ko dum won objectif namdal ngal eyo dino ala chef nalado yehi lomtinani ne leydi yalla hay goto lomtorodo andaka lomtorodo wawa wiyede yo kayde adula mo dum wadi sallu ala al badri afrada dum woni haqiqa region gaddudo julde dum do ne gasi ta'kharu dafna nabi sil hajj malik wiyadni be jodo yi ha alarba jamma o fuddi moftede worbe ngaran mbad dental men juula sukabe ngar mbad dental men juula rewbe ngar mbad dental men juula ko ni o juuli ha malika juuli mo got fof ala juula mo bangi mudum koko waddino dum e koko waddino juuldo e juulde nalado sallallahu alaihi wasallam goto fof ari juuli mo bangi mum bawde chef ala e der do be ngoni e din alhaliji non sayyidna ali e abbas e ahlul bayt en be enen ngoniri e topitaade jeneral nalado e uptudu dum e loddu dum ko adina ubbe ko adina nalado ubbe ko do wodi gardo wi sayyidna abu bakri ande banu sa'd en nanto saqifatu banu sa'd e ben ton kala hala lumtugol nelado allah sallallahu alaihi wasallam banu sa'd non ko lansari en kobe ene jiya e yimbe pam ansari en kobe tawabe medina tawabe medina medina wadi ko leddi leddi ene wadi banu najjar en a faami ene wadi ko adi fo leddi diddi awso e khazraj nan don ko kadi e der hen e bikki badi cuudi ko cuudi e cuudi joni no badir den cuudi ni sen e nelado sallallahu alaihi wasallam de ari medina gorko ni wi'e As'ad ibn Zurarata e Sa'd ibn Ubadata ɓeeɗo ngoni worɓe ɓurnoɓe toppitade no ñamirta ɓeeɗo dottanno leh jamma fof gadda to galle Abu Ayyub al-Ansari to wonno ɗo ɓen kottan jogui tan ñamirta gonga Sa'd ibn Ubadata o noon kanko woni mawɗo hinde leñol beetegol banu Sa'd en joni kanko Sa'd ibn Ubadata ñande hen tawi ko sellani ko mawɗo kadi omo tampi kono ɓe donimo ɓe gaddimo to batirde mabɓe ɗo ɗum waɗi ɓe mbiyata ɗum ko saqifatu banu sa'ad ɗum woni yawmu saqifa yawmu saqifa ɓe ndendiri toon noon ko ƴewde lomtugol lomtindemo kanko sa'ad ɓawde kanko woni mawɗo leñol mabɓe ɓe kaldi kamɓe lansari en koɓe wiide ɓe ɓouraychi en koɓe makkanaɓe arɓeɗoɓe ɓe ko hoɓɓe en guittino gueɗal men saabu saabu alsilanagal en totti nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam joni nelaɗo yeehi dawla islamiya poɗɗo wonde o ko enen hoɓɓe enen jaatigue ɓe poti ɗuminin waɗa enen bisminoɓe enen bisminoɓe ɓeyto ko hoɓɓe kadi koɓe seeɗa
Seydina Abou Bakri haalnaama ɗum o girñiti o yehi o fay toon Seydina Oumar yaade makko Abou Oubaydata ibnul Jarrah yaade makko ɓe ngari ɓe tawi Banu Saad en Ansari en koɓe ene ngoni to sagi fotu Banu Saad nden ɓe jettima gorko e Banu Saad en ɓe woni hutbinde caggal nde yetti Allah juule nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ha gasi o wi bandiraɓe oɗon gandi gueɗal ngal Allah waɗanimin minen lansariyankoɓe minen goni yaarigueɓe nelaɗo o minen bismimo minen kolnimo minen pecci jawɗele amen e kala ko min jogui min pecci ɗum e hoɓɓe ɓe diine oɗo tolni ɗo ko minen jettini minen jettini ɗum ɗon joni noon Allah waɗi o yeehi teddungal arti e dow amen kanga o haaldini o gayni Seydina Abou Oumar haalata o wi wonde mbiɗa annino jaabade saabu mboɗo mofti haqqillam ko jogorimi jaabade mbimi mbiɗa haala Seydina Abou Bakry jaggi junggam wi kam jooɗo deƴƴu no wi kam jooɗo deƴƴu nde o wiiri noon ko tubako wiyata avec fermeté o haali ɗum ko doole ha ɗemmi hulde kisa sawtinde goppirmi noon haala ka Seydina Abou Bakry dari o salmini o yetti Allah o gayni o wiɓe o leliɗo ko holon ɓe mbi oɗo ko Saadou ibnu Ubadata o wondi ko sellani kono kanko woni mawɗo amen min jiiɗi ko fiildemo lefol hande kanko woni khalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Abou Bakry deƴƴi wi won jarama eyyi kono noon alhaali o wona noon foti waade kala ɗo Allah haali e alqur'ana lansari enkoɓe ko muhajirine no atto haalde muhajirin wal ansar gonga ko wona ɗum ko Allah wi ko lil fuqara'i il muhajirin alladina o haali aya o haw gasi o wi ulaika humu sadiquna nde o fuɗɗi wiide walladina tababo uddara wal imana gonga o haali ɗon lasarade lansari enkoɓe o wiɓe ulaika humu muflihuna muflihuna en ɓe o wi ɗumen ko yo taw sadiquna en ɓe o hokki dalillaji nelaɗo kadi sallallahu alayhi wa sallam wino lawla alhijratu la kuntu rajulan min al ansari sinno wonano fergo gueɗal mum no fotiɗi ni mi wonano lansari en kadi o wi walla so wonano fergo deke fergo nan ɗon ndeke noon gannon diine oɗo haade moon heɓde hen diine o ko tutaɗo lora fewna ha fewi ko worɓe kadi arɓe mum ɓe ko yaltinaɓe galleji men goppi rewɓe goppi jewɗele goppi leydi goppi jibinande goppi fofoof gaari jante moɗon wadde nde hunde ene jogui handuɓe hen kowona noon gorko o jabtimo wimo joni tawde ko noon mbiɗa lakum amirun walana amir oɗon jogui onon chef moɗon onon muhajirine en minen amin jogui chef amen Seydina Abou Bakry wimo wona noon soɗon jiiɗi foftude ko kalɗa e moƴƴere wonde Allah waɗani on ko foof gonga Seydina Abou Bakry no limti moƴƴereji ɗi Allah waɗani qourajiyankoɓe waɗani muhajirine en ha gasi wimo son jaaɓi ɓe worɓe ɗiɗo ɓe gardumi Oumar ibnul Khattab walla Aboubaydata ibnul Jarrah ƴewon hen mo jonoɗon mbayoɗon ɓe saabu ko ɓe kandi hen Seydina Abou Bakry haali kaɗo haala yo mustaqim fati o suɓaki hoore makko ko ɓeɗo wi eyyi aguille Seydina Oumar hafti dari o wi ko ponnomi haalde Abou Bakry haali beele onon lansari enkoɓe woni moon cuus darade wona almami Seydina Abou Bakry rew caggal mum ɓe deƴƴi ɓe mbita ko gonga ala min cuusa Seydina Oumar wi min Oumar ibnul Khattab mboɗo mooli Allah e ardade dental mboɗo julna taw Seydina Abou Bakry enene e nder dentale gonga o wetti junggo makko noon kanko Seydina Oumar o wimo bayatuka ala al khilafa mi bayimama wonde a lomtima nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam Seydina Oumar waɗi noon Aboubaydata ibnul Jarrah waɗi noon ɗon lansari enkoɓe wonnoɓe ɗon ɓe a faami Banu Saqifa en ɓe nokku ɗum ɗo Saqifa en ɓe Saqifatu Banu Saadi en ɓe wonnoɓe ɗon tawanoɓeɓe mbayi Seydina Abou Bakry kabaru o noon yawti yalti on saaha taw Ali ibne abi talib ko sahaabi un jalil eɗen gandi nokku makko e nelaɗo Allah ko wayno Abbas ibnu Abdoul Moutalib ɗen tawaka a faami ko wayno Abdoulaye ibnu Zoubayr en ɓeɗo fof tawaka Banu Hashim en ɓe foof ɓe tawaka nana to kimmiri jeneese nelaɗo nelaɗo on saaha suwata ubbede koye lotgol mum e alhaali mum ɓe gooni ene kimmiri ɗum ene kimmiri ɗum coow o noon yalti wonde Seydina Abou Bakry waɗama mo baya julɓeɓe hewɓe hen janti e wadde Seydina Abou Bakry mo baya kabaru o sakti kewal yanti e Seydina Abou Bakry wonde waɗama mo baya ɓeeto haalnaɓeɓe woodi hen saliɓe kowayno Abou Dharr kowayno Bilal ibnu Rabah kowayno Khabbab ibnul Arat kowayno Ammar ibnu Yasir yante Banu Hashim en ɓe Seydina Ali en ɓe cali ɓen mbi ngala hen ɓe opposé ɓe mbi ngala hen no wano foof caɗele mawɗe mbaɗi hen ɗe ganduɗa won hen gueɗe ɗe mbawa hedde e télévision
cali gam ha tan waɗi caɗele ha waɗi caɗele ha leydi mai ngala hen ha waɗi caɗele mawɗe. Seydna Ali ibn Abi Talib jaɓani bayade Seydna Abou Bakri ko nguɗi tati gari hen ɓe mbimo bayaki mo mutlaqan haw yalti aduna. Jaren ɗon Sharif, bandiraɓe musibɓe tedduɓe, on keɗima a Sharif Hadil Munadi ko haalani on ko gilanelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko adi nde o yaltata aduna e ha o yalti aduna annabi sallallahu alayhi wa sallam hol wasi'iyaji ɗi o yinno wadde e tawi kadi soɓe nangi hen waɗata caɗele caggal mabɓe yama so tawi o windino ɗum caɗele ne mbawi wasde arde hen kono ɓade o windani ɗum gueɗe ɗiɗi ɗe ɓe peccima ɓe mbi so windi ko ɗum na wawi ko taw ko ɗum ɗo windata ɓe mbi so windi ko ni mataw ɓe jamiri yo wi yo o mbi woto winde heddiɓe ɓe jamno ko yo winde. Ala kulli halin addi caɗele ha yetti caɗele ɗe jettiɗen ɗe, joni caggal nde yimɓe gandi ko ɗum ɗo woni sababuji ɗi ganduɗa gari hen kadi o tolni koto mo ganduɗa hoorema henna Aliyu eɗen gandi no waade nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ene kadi no wayi tampande ɗum no wayi wondude mum no wayi jabde ɗum hayso tawi eɗen gandi Seyda Abou Bakri koye adiɓe jabde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam jeeya e kadi mo ganduɗa nde nomande kañum ndeɓe kaali hen nde wiwi hamin mi nebdano e waɗede e ardinede ɗum ene yaaji e sababude konnguɗi kewɗi ɗi o haali hen saabu taw ɓe mataw ɓe nebdinanimo e ardinede no mbiɗani. Sirna Ali noon ɗo jaranoɗa ɗo alay saago ɗonne kadi bandiraɓe ɓe ɓeydo laabde e ɗon no mbiriɗen ni mbiyete ko ɗon e ɗon ɗo kam ɗum ɗo kam no wayno tawa kani ɓe kimmirno ko ubbude haade wiyede lumtinede kam beele neɗɗo kadi ɗum ɗo ɗon ne waɗi caɗele ɗon ɗon Sirna Ali ɗo bisimilla maɗa ha bandiraɓe ɓe kadi paami yewtere nde kono kadi ma paam kadi ko jinnoɗen ko saabi eɗen e mbaɗa yewtere nde. Bisimilla ma ɗon Sharif Hadji almunadi. Konngol ɓurgol jiccude ko wonde Seydna Ali ibn Abi Talib waɗani mo baya Seydna Abou Bakri mutlaqan o jaɓani tan wadde mo baya. Eyi konngol noon to Ahlusunna en wal jamaa ɓen ɓuri jiccinde wonde o waɗi mo baya Seydna Abou Bakri caggal lebbi jeegom yani caggal nde faɗi waɗo bitu rasulillahi yalti aduna. Eɗen gandi kadi muskila nan hakkude faɗi waɗo bitu rasulillahi Seydna Aboubakri Abou Bakri surtout joni noon ɗum nen kolko addi ɗum nde Sharif ko ma haale addi ɗum ko faɗi waɗo bitu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nde nelaɗo hawre ladial ha moftama ha ɗum yawti Seydna Abou Bakri joɗima e khilafa faɗi waɗo fin suba goto yeydo makko wimo babam ko gonga wona galo o wonko dañño haybara wonko dañño seeɗa e nder golowol he seeɗa mo accuno o mboɗi yiɗi ronde ɗum ɗum addi caɗele ɗe. Seydna Abou Bakri wimo ala bamma aronota ɗum mi nani e wuno ko bamma omo wiya nahnu mahchara al anbiya la nuras ma taraknahu sadaqa minen komin dental annabaɓe min nonetake min tacci ko fof ko sadaka wonande julɓe. Seydna Abou Bakri wi noon faɗi waɗo wima ala babam so felti haalde ɗum nde sellade nde min jewtidi ma o haalanna kam wasi mamami bandigo en ɗo Abbas ibne Abdoul Moutalib nan ɗo ko bammakko ɓen ɓuuri jidde makko somo feltima haalde ɗum ɗum bandiragal ko ɓooyi seri seri hadis oɗo o waɗi muskila hakkude banu hashim en ɓe Seydna Abou Bakri ɓe mbi jaɓani hadis o woodani Seydna Abou Bakri haali Seydna Oumar en cembini mbi one woodi no wano foof faɗi waɗo bitu rasulillahi sallah alah sallam heɓani ko yinno ko Seydna Abou Bakri noon hunanimo wimo wonde julɓeɓe ma ƴettu ono noon Ahlul Bayti ma ƴettu ono en charge ƴettu ono en charge ko ɗum woni alkabari o fewnaniɓe programme mo ganduɗa julɓeɓe ko ndendinta ko gueɗal taniraɓe nelaɗo ɓe e ɓiɓɓe nelaɗo Allah ɓe gueɗal mumen ne yalta faɗi waɗo bitu rasulillahi noon ha hawre ladial salmodirta e Seydna Abou Bakri ɓe jidirani haynde o hawre ladial Seydna Abou Bakri jimani makko aɗa andi so tawi ko Seydna Abou Bakri woni khalifatu rasulillahi kala mayiɗo e sahabaɓe kanko foti julɗi gonga kono nde faɗi waɗo maayi ko Aliyu lootimo Aliyu juulimo Aliyu ubbimo nder jamma Seydna Abou Bakri tinani kaa tinani ɗum wadde eɗen gandi ha joni koye tension musiɓe caɗele gona goko tension wonno kono duttuɗen Seydna Abou Bakri goɗa beele julɓe ganda hol gonɗo Seydna Abou Bakri surtout ma ɗon kadi hakkude makko e Aliyu kadi ɓade ba mo waɗani mo baya idraqat e kadi ɗum ne kadi ko haala Sharif ɗon e nder yolde he noon Seydna Abou Bakri Siddiq radiallahu anhu no mbiɗen ni ko sahabiyu jalil alay saago ganden kadi wiyeteɓe sappo weltiniraɓe aljanna ɓe hen jeegomo kanko woni sababu haala diine l'islam alay saago ganden
hol dalilu wiibe sayyidina abubakar kañum foti lomtaade ɓe wonto tawi ɗum surtout ma alii hadis nelaaɓe sallllahu alayhi wa sallam haraja rasulullah sall ah sallam data yawmin yusliha bayna alqabilatayni mutahasimatayni nelaaɗo yalti ñalawma gooto sabu moƴƴitinde hakkunde leƴƴi ɗiɗi hamnooɓe luurdunooɓe nelaaɗo ene yaha nde o yahata nden on kanko nelaaɗo sall alah sallam hadis oɗon nana sahihu muslim jiɗɗo fof ne waawi ndaaroyde mo o darni juuɗe ɗe ɓeɓe dari ɗo moccite seydna abou bacry o wi in ana ta akhartu so tawi mi tardi waktu yoni mi tardi fi islahi bayna alqabilatayni eko jaami moƴƴinoyde hakkunde leƴƴi ɗiɗi luurduɗi ɗi fal yuadin bilal yo bilal noddin wal yaqimi salata yo bilal wuurnu juul so wuurni waltu salli ya aba bacrin binnasi an seydna abou bacry juulnu juulnu yimɓe ɗum ko gisa celluɗo ko gestuɗo nelaɗo sallllahu alah w sallam yaneji ɗum abou bacry ɗum ko lomtinde ko wiino ko waɗi nelaɗo yeehi ɗen tarduɗo waktu yoni bilal noddini wuurni ɓe dari ɓeɓe juula seydna abou bacry darine juula nelaɗo naati ɓen tangal ɗon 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 woni haala juulɓe ɓe gone foɓɓa en foɓɓuɗe holludema nelaɗo ari no poɓɓito o jokki jangde makko ɓe goni foɓɓuɗe holludema nelaɗo ari haa ɗo ɗeɓi waade no jeeƴoto yi nelaɗo sallam o fati caggal nelaɗo dartir wiima holko hanma timminde juulde nde hanma timminde o wi ala min mbiɗe mooli allah e juurnude nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ko ɗo nelaɗo wi juulɓe ɓe so juulu ene waɗa so wonko to anni on e nder juulde he on cuɓɓinat won poɓɓe no rewɓe poɓɓirte ɗum addi dalil on ko ɗum addi oɗon dalil oɗo hadis e oɗo ɓissa ene jeeya e tumniɓe seydna abou bacry wonde kañum lomtini nelaɗo allah wiideɓe wonde nelaɗo lomtinima wade lomtinima o lomi e wade o juulni ɗum eyyo wi kadi haali ɗiɗo ɗum woni dalil mabɓe haaliɗiɗo ko ɗum koye argument ji mabɓe noon ko nelaɗo sellani ko kadi daiman wiyat mouru aba bacrin fa salinas wiye abou bacry yo juulnu ko nelaɗo sellani ɓeɗo gueɗe mbaɗi ɗum waɗi seydna abou bacry juulɓeɓe ɓurɓe hewde hen ɓe ene jeeya e jaɓɓe yo lomto e nder hen noon nde o lomti kanko seydna abou bacry discours mo aƴi wadde ne hani juulɗo fo tesko discours o surtout ɗum caggal nde o yetti allah o juule nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam o wiɓe ko wullitu aleykum walastu bi hayrikum surtout ɗum c'est important wullitu aleykum walastu bi hayrikum min mi lomtima mi woni ɗo so won jaaɗo tan wodan lomtiɗo nelaɗo sallllah alih sallam no ala lomto saabu on ko bahayetnoɗo wiyanno ko jomiraɗo wi min mi wawa wiide jomiraɗo wi kalanmi tan koko wino ko maleyka neltaki am wawi jippotako am wadde mi woni ɗo wonnoɗo kono noon walastu bi hayrikum mi wona wonde mboɗo ɓuuri on moƴƴude ɗum noon ko discours kala lamɗo no foti janggude ɗum joni o wi fa in aqamtu so tawi mi foccima fa qawimuni so tawi mi foccima cembine kam jaade am ballodire am fa ina qamtu fa aynuni balle kam so tawi mi foccima tan mi waɗi ko moƴƴi jaade hen ballodiren enen foof ko moƴƴi ko yareeso wa in asatu so tawi mi waɗi ko moƴƴani mi oñima fa qawimuni gartire kam e dow lawol he atiuni ma ata'tu llaha wa rasulahu ɗoftoɗe kam ɗonɗoɗofti allah e nelaɗo muɗum so tawi mi ɗoftaki allah e nelaɗo mum woto ɗoftoɗe yamiroram gandon noon hande fal qawiyu minkum da'ifun andi biyeteɗo ne jogui doole e moon doole ɗe so laamu so jawdi so gandal omo lohiɗo am ɗo hami jagga haqqe allah gonɗo e makko o te ko haala wa da'ifu fikum qawiyun andi looɗo e moɗon mo ala doole saabu basal saabu jibinande saabu kotki ko lohi foof omo jogui sembeɗo am ɗo so tawi kay haqqe makko nana wone nder neɗɗo goɗɗo mami jaggu haqqe makko ha haqqe allah o yalta to banggue makko ɗiɗo discours aji seydna abou bacry waɗi hedde timmi wadde juulɓe jaade makko o wuuri duuɓi o caggal ɗum o woni caggal nelaɗo ko duuɓi ɗiɗi e lebbi seeɗa kanko seydna abou bacry no yewtere nde lelori ni en mbawa nadde kala hen goto qissa mum nde wonnon goto hen foof qissa mum namni ko yewtere juunde kono tan seydna ali ibne abi talib wondirini e mabɓe qissa biɗo wonde lebbi jeegom caggal nde fatima ubba seydna ali ari waɗimomo baya yaaruɓe ɗum ɓe woni seydna abou bacry fodde ko laami ko ali ibne abi talib wallodiri e makko jeeyamayi conseiller ji makko jeeyamayi wallodiriɓe makko to banggue ñawoje chéri e diine kono eɗen gandi conseiller particulier seydna abou bacry sidik radiallahu anhu ko seydna omar ibn khattab jaɓimo yaade makko guila départ ha ɗo haaɗi eyyi joni noon mushkila
hol ko wadi sayyidina Abu Bakri suba sayyidina Ali subaka ko don non don don woni don woni ko ko don woni cadele wiibe ko sayyidina Abu Ali for subede be be tugni ko hajjatul wida'i nala sallallahu alayhi wa sallam ha wadi discours goto ndew ari ha nokku to wiide ghadiru kham hadith o ko hadith celludo muttafaqun alayh nanay bukhari nanay muslim dum wadi be biya wonne lamara ja rasulullah sallallahu alayhi wa sallam min hajjatul wida'i wa nazala ghadiru kham امر بدوحات فقمنا فقال كاني دعيت فاجبت اني قد تركت فيكم الثقلين احدهما اكبر من الاخر كتاب الله وعترتي يعني اهل بيتي فانظروا كيف تخلفونني فيهما فانهما لن يفترقا حتى كان جديد فوق ما نجادا غرام تغلو مو ثم قال ان الله عز وجل مولاي وانا مولى كل مؤمن ثم اخذ بيد علي بن ابي طالب فقال من كنت مولاه فهذا علي مولاه اللهم بال من والاه وعاد من عاداه نراه صلى الله عليه وسلم دي امي هجه الوداعي اجمكو باتنديدو دو واي هانوكو بيتو غادر خم وادي كو دو ديسكور وين واي نمي نوداما مي نودي مي جاباما مي نوتاما غاندي اونون جولبه komi koto way jomam ko rebi dacci e mon gede didi teddude e gedel ko deftere Allah gedel gongel gel ko gengolam ko imme am bandiraabam be kitaballahi wa itrati yani ahlu bayti mi acci di on deftere Allah mi acci di on bibbam ngandon de gede didi deftere Allah bibbam be certara he gor non buri goddo teddugal buddum mawnude woni deftere Allah de ndare holno lom torto don kam e alqur'ana kono ndaron holno lom torto kam e bibambe bibambe ƴeewe koy donc alhaji ngo adi hakkunde laabo Allah e juldo fof juldo fof no fori so fini subak wa hasbu hore makko no way e alqur'ana e holno way e taniraade ne laabo Allah goonga te neddo foni foti andude dum ne neddo foni foti wura wura dum e wi fa innahuma lan yaftariqa serada deftere Allah e taniraade wana hunde sertonde hande de so ha tawayam andube de paami dum kono be gandande be kam kuturaaki dum be pa deftere Allah nde e taniraabe be wuubi be certata ha be tawayami to hawdu to wendu kawsara sel joni non kanko nalaado sallallahu alaihi wasallam o wi gandon min nalaado ko Allah tan woni kalifam min nene kadi min woni kalifa kala juldo gongindo Allah gonga o jagge jungu sayyidina Ali o do Ali ibn Abi Talib non kala mo ganduda jabi ko min woni kalifa mum yo andu Ali o do kalifa mum jon non Allah mi nyaagi mama wallu balluda Ali an kala ganjo Ali tumni be o do hadith be bi sellan hanam te hadith o ko cellu hadith o ko cellu ko hejjetul bidaay kad deftu sunu fon gaddim te ko don ne kadi ko don on ko don o wayri on hajjo o wayru baynori yo joni non gedde fu sa re dinide kala ko ene adana neddo e handude e lomtade nelaado Allah sayyidina Ali yuna hande hen o hali tasrih hadi lomto gol gol xamno wir ban kana maw don de bandiraabe don ko haalade man kuntu mawla wa aliyun mawla joni non sayyidina Ali eden gandi sabaqat mako e islam kanko ardi jabde Allah tagal khadijatu ala gadi sayyidina Ali jabde Allah kadi o nehi koy jungo nalaado Allah ko kanko kadi woni kapitaine foni fof tan kanko kadi woni kanko kadi woni bam al hasan al husaini kanko jom galle fatima bint rasulillah laqad sadaqa Allah rasulahu ru'ya bil haqq la tadkhuluna al masjid al haram in sha Allah aminina muhalliqina ru'usakum muqassirina la takhafuna fa alima ma lam ta'lamu fa ja'ala min dun dhalika fatan qariba hatu ayo wiyata muhammadur rasulullah wal ladina ma'ahu ashiddaw ala al kufar ko sayyidina ali jofa ashiddaw ala al kufar ko kanko sabu ala fuf sahabiyen ke poddo sayyidina ali jamaragal ala fuf sahaba limtu sahaba fo ndara sunna fo foti jewa defte siri fo di jidda ala fuf do jiyata goto e wietebe khulafa ur rashidin en do kefero chandallo jambaro warata goto me bari kanko tan helata yum kanko tan donc sayyidina ali nde ko hala wadde gandi to bangi jamaragal ala monote to bangi gandal na laado hali kanko gonga bangi gandal na kadi kanko heji ko o joge gandal ko kam eyo sikki ko don tan hali jonnon mushkila fuf forano wonde ni hakkunde na soyidi wasa wonde hakkunde sayyidina Abu Bakr sayyidina Ali Abu Bakr lomtima basi ala jondi Abu Bakr yalti adon holko waddi sayyidina Ali lomtaki don non sharif hadi ko don bandiraabe jeri holko addi dum ma yimbe be go yo en gandu dido gede fu ene wadi dalilaji
oɗo kam discours feeñi wonde ma nelaaɗo haali heen e lumtugula ha laaɓi sarihat saraha toone kadi waɗi dalili gooto men fof no jogii to nanti jooni noon ɗo ko mawɗen haalde heen en ko fodde faamamu e yimɓe so yettiima ɗo holko saabiinde oon yehii nde kadi o lomtaaki Aliyu lomtaaki e kadi e ɗoon yaaduɓe maɓɓe caggal nde ɗum ɗo waɗi holko addi e sarif jooni hakkunde chi'iyankooɓe sunniyankooɓe ko wiyeteeɓe chi'iyankooɓe ko yaadunooɓe seydna Aliyu njehi baŋnge ɓe njehi ɗe walla alaaɓa wiyeteeɓe sunniyankooɓe ko wonɓe e heddiiɓe haa e to baŋnge ɗum ɗo ɗum heddiiɓe Aboubacry ɓe holno no différence hakkunde chi'iyankooɓe e sunniyankooɓe mbiyete ko ɗo fuɗɗi walla ala to baŋnge anniya e to baŋnge miijo e to baŋnge njuɓɓudi wiyetee chi'ayanke wiyetee chi'ayankooɓe ko alladina chayyau aliyan ɓe ngannduɗaa ɓe njaadi e seydna Aliyu yaadi Aliyu han kadi e jaɓde gila kanko foti lomtaade e fof tan eyo kono noon huunde nde ɓuri yuɓɓude ɓuri daraade ko nde l'imam Hussein lomti ɗum ko jewte goɗɗe seydna Ali ibne abi talib nde seydna Aboubacry ñawi haa yenanaa ko kawroo e lajal surtout ɗum gonga o noddi julɓe kanko seydna Aboubacry tuubakooɓe noon no jogii konngol ɓe mbi ce qui se fait derrière toi se fait contre toi gonga kala ko waɗ fewjetee ne fewje caggal ma ɗum fewjirtee ko haa ko haa bonnanma an bonnanma ɓaru heen njeeɗaa so a jaama e huunde sene fewje a tawaaka ko an fewjante ko an fewjante ɓaade aɗa foti e gonga wadde peeje baɗɗe haa seydna Aboubacry nde ñawi sellaani o anndi ko jahoowo ene felli to lomteede juulɓe renndannooɓe ene kaalda haala lomtungal makko ɓe fof seydna Aliyu naddataake addataake heen ni an caɗeele ni no noddiranooka nde nelaaɗo yalti aduna wiye hol miijo ma e lomtungal hee aɗa anndi o noddanooka ndeen wadde nde seydna Aboubacry ñawi nde ko seydna Aboubacry huccitee juulɓe wiɓe njehee ndiisnondiroon so ndiisumdiri ngadda noon kam jonɗo e mooɗon kala jonɗo on mi waɗa ɗum khalifa noon o wii julɓe njehi mbaɗi batuuji tati ɓe kawraani e ndeer koye maɓɓe ɓe ngartema konko seydna Aboubacry ɓe mbimo mo cuɓaniɗaa min fof ko oon min cuɓi ko ɗo noon o noddi seydna Aliyu kanko tan e mum o wiimo holko ngannduɗaa e seydna Oumar ibnul Khattab o wi nganndumee Oumar ibnul Khattab ko moƴƴo ko jambaara ko kulɗo Allah o wiima a jaaraama o noddi seydna Ousmana o holko ngannduɗaa e seydna Aliyu o wi nganndumee makko ko moƴƴo ko ngannduɗaa e seydna Oumar o wi nganndumee makko ko moƴƴo ko jambaaro ko balluɗo diine o noddi Amir ibnul Jarrah woni Abou Ubaydata o naamnii ɗum ko annde seydna Oumar goto men fof haalnimo e seydna Oumar fodde ko anndi heen ko haali haala moƴƴa kadi ko ɗum tan ɓe mbaawi haalde gonga ɗum tan waawi waade ko naamdaaɗo kadi ko on tan o naamnii alhaali muɗum ɓe njalti noon kanko seydna Aboubacry o feññinani juulɓe ɓee o wi min ɓaawde mbiɗon on ɗacci e junngo men suɓo noon cuɓaniimi on ko o seydna Oumar ibnul Khattab so on jaɓi mbaɗo momo baya ni seydna Oumar lomtorii yimɓe ɓee o winndi o acci nde o yalti aduna seydna Oumar waɗaamo baya ɗum ɗo addi ɗum ɗum kanko ɗiɗo e dalillaaji ɗum ɗo kono noon kanko haqille makko ko oono yiɗi waɗde e kadi o disnii ko oon koono disni to ara wonde kadi amri o disnanooki oon gasi ko ma wa hankadi o addi fuɗɗiima ɗo fuɗɗi waɗde disnaade eyo banndiraaɓe musidɓe tedduɓe en paami alal haqiiqa haala ka en ka paami kala yaadunooɓe kadi e seydina Aliyu njaadi muɗum ko ɓeeɗo nguni ɓe ngannduɗaa hoore ma wiyeteeɓe a tigi tigi chi'iyankooɓe ɓe ngannduɗaa yaaduɓe ɓe ɓeega heddiiɓe ɓe mbiyete sunniyankooɓe e kaaɗo haala jooni sarif haadi holko addi madinatu munawwara ittude adan koye madinatu munawwara denndaangal khalifaaɓe khulafaa ɓe njooɗotono holko nawi ɗum kuuf ko ittu ɗum nawi ɗum irak ko nawi ko addi ɗum e nden sen kaaldi noon en ndiwat ko heewi seeɗa sabu par ce que won heewɓe ne keddiinii ko goonga so yi mboɗa haala tan ko hakkunde chi'iyankooɓe ɓee e ɗum ɗo ɗum ko ɗum tan njinnoomi ko yimɓe en naata ɓaade en naati naatene chi'iyankooɓe ɓee e bisimilla jooni seydna Oumar ibnul Khattab lomtiima duuɓi sappo e ɗiɗi no nganndirɗen ni nganndir tan e laamu mum tan e laamu mum kulol Allah e tiidde e wallondireede e tan no foti ni rewni juulɓe e tan fof tan eyo haa o hawri e lajal kanko seydna Oumar o waraama omo juula omo juula geeƴe o waraama o yuwaama ene moƴƴini rewa heen ni hayso ko ɗum ɗo eyo
kanko seydina Oumar nde omo juula geeƴe ene waɗi suka gooto ko mbayla waɗatno suka o ko majusi en ko wona juulɗo omo heewino noon ko duwotono kanko seydina Oumar yo Allah war mo o maa e Madina Munawwara kono kadi yo Allah war mo owona cahu sahudinde ɗum wonno ɗum wonno ɗum ɗo makko so Allah felliti warde mo omo sahudina kadi wota Allah wat fittano makko e junngo juulɗo ko goonga nde wonno ɓe keeɓi kabaruji sahaabaɓe heewɓe maɓɓe ko waɗeteɓe goonga kalnama nelaɗo haalni ɓe ɗumgiɗel wurdam kanko seydina Oumar noon suka oɗon ko mbayla waɗatno ari e makko ene joguimo lurdi to banggue ñawore e yahudi yanke goto.